Orngal ngal feƴƴirii no haaniri non ka raɓɓinɗingol. Ɗaɓɓayɓe laamu ɓen waɗii tummbundire ɗuuɗuɗe e jinnduru e denndaangal wertaango leydi ndin. Alaa hay diiwal gootal ngal ɓe hewtaali e mum fii weeɓitugol eɓɓooje maɓɓe. Ɓe yewta fii golle e faggudu e ko yowondiri e moƴƴintingol hakkunde ɓiɓɓe leydi ndin. Kono ɗum haɗaali yo boneeji weddiiɗi yo waɗu, wano Daloa, seppoowo goo mayno. Agboville kadi ko gendarmejo woni ko waraa. Hari himo yaadi e ɗimmooɓe makko woncitugol laawol ngol yimɓe buumiiɓe jogiiɓe aalaaji hare uddunoo. Ka laamorde Yamoussoukro, seppuru wanno ton, ɓe uddi laawi goo, ɓe sunni daakorde salndu juɓɓundi halfaandi suɓooji ɗin. Piiji buy bonii ton, kono ɗum battintaa e suɓo ngon, ɓay aalaaji suɓorɗi ɗin hari naadaaka e nder nokkuure nden. E nder hen, ko fawi yimɓe 700 nanngaama e ɗee balɗe yawtuɗe ɗoo, batte seppuru ngu lunndiyankooɓe ɓen nodditunoo e mum. Ka fewndii ɗoo, ko fawi 80 e maɓɓe fawaama kaso duuɓi 3, hiɓe tuumaa haɗugol deeƴere jamaa on. Abdoul Aziz Diallo, Abidjan, RFI.